assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayama haalirde Pindi TV on calminama moni foof e kuuɓal on jettama on jarnama ɗin calminali noon ko caggal nde jettuɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗone weela ene welira nde ha rokki men sembe kattane bawal gartiɗen ɗo e émission men mo gowɗen wadde kala saaha woni kesam hesamagu en juulen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en calmini heeɗipaɓe diine e aada en calmini kadi jignaɓe men toon to Doɗel Diri ha ɗo e Liberté 3 en calmini kala to hettiyanke walla yeeɓiyanke Pindi TV wawi wonde en calmini ɗum en gartiɗe no mbiɗen kisni tigui e émission men kesam hesamagu taw koye toɓɓere wonde eɗen joddi ɗo noon e Saydou Diallo ɓurɗo andirede Saydou Kellel toon to Wourossogui ko on hande woni koɗo men e émission men on ɗon kanko Saydou Diallo noon ko mennoɗo wonde ancien député kadi o woni no chef du centre SDO toon to Somone hande noon ko tergal e nder Sen'Eau ko on tigui jaɓɓiɗen ɗo e plateau men kesam hesamagu ala no mbatten sowona rokkudemo konngol o salmina yeɓiyankoɓeɓe Saydou Diallo salamu maaleykum salam Seydou Dia mi salminima mi salmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo e leydi ha caggal leydi mi salmini on mi juurima on mi ñaguima Allah nde Allah hokkaten kala ko mbawɗen haalde ɗo hen taw ne wona nafoore windere nde wona nafoore leñol ngol wona nafoore kadi ne yeeɓiyankoɓe Pindi TV koɓe gona haaloɓe pulaar walla ɓe kalata pulaar walla heɗotoɓe tan yiɗɓe Pindi TV ɓe ñaago Allah ko kalten ko yo nafa noon tigui min mbima bisimilla ma ɗin kadi en calmini noon ardiɓe galle ɓe hono Abou Samba Diop Layla Diath e Daouda Dia gonɗo dow mabɓe o e technicien ngaji hani caméraman uji kamɓe foof noon en calminiɓe wadde ala no mbatten so wona fuɗɗade tigui ko joƴƴinmen ɗo ko joƴƴinmen ɗo ɗon hande men ko toɓɓe ɗiɗi kanko oɗo mo jaɓɓiɗen ɗo hen mo artan men eko woni sarɗiyankagal min jewti e nder hen kadi min jewte e affaire ndiyam eɗen gandi caɗele ndiyam tigui ko hunde teskade no fewi e diwanuji kewɗi e nokkuji kewɗi ha tengti ɗo e Dakar Saydou Diallo namdal men gaddanal holko woni sarɗiyanke député sarɗiyanke mbo siki ɗum woni sarɗiyanke eyyi ko ɗum woni sarɗiyanke député ko koolaɗo leydi Sénégal ganduɗa ko cuɓaɗo au suffrage universel direct hay sinno ene waɗi daawi ɗiɗi ganduɗo ko proportionnel gala ko national ɗin ɗiɗi ndendinte ko élection watte ko élection nationale donc ɓen cuɓete ko sénégalais fof cuɓoto ɗumen donc ko suffrage universel direct national aussi donc ko on suɓete nawe toon so nawama toon ne wadda représenté ko sénégal naaɓe foof une fois ka suɓama so tawi koye département ƴettanɗa so tawi koye liste national hankkadine a wonti député national a wonti député sénégal a natti wonde député leñol walla galle walla wuuro walla diwan a wonti député national donc an député ɗi kañumen mbaɗata kala kene ñaawe kala ko jiiɗa tribunal ñaawi eno ñaawirte ko assemblée nationale aɗato wodde ɗum ha assemblée jaɓaɗe fuɗɗo wawde yaade tribunal kala loi mo jiiɗa ɗo e leydi he ko député wotata ɗum so tawi ko gujjo so wujji holno andirte wujji holno nanirte kaso e ɗum foof ko député o adoto wodde ɗum d' abord gueɗel ɗimmel guel ne kañum wotata budget national kala ko fewti e koppereje naatoje ɗo ene waɗirte dépensé e koppereje ɗe no kaɓorto ko assemblée nationale wodete pratiquement ko kamɓe goni fittandu leydi ndi leydi ndi yarata eno yarata eno dognirte eno waɗirte foof ko député woni au début et à la fin ko noon tigui mbe sikki yimɓeɓe paami ko woni député walla sarɗiyanke joni namdal men nde dawgal hen holno député foti wade annamdima ko satti haalde député d' abord foti wonde ko neɗɗo nunɗuɗo gonguiyante et indépendant d' abord il faut gona indépendant d' abord vis à vis parti politique mbaɗɗomo investir o hayso parti politique waɗatma investir so tawi une fois a woni député alay saago ƴeewa wonde indépendant gona indépendant confrérie c'est à dire ko wayno min komi tijaniyanke komin muriɗe ɗum ɗo fof a yaltata ɗum ɗo gonɗa député ɗo saaha mo gonɗa député ɗo ñawata ɗo jeeyami koye leñol haalpulaar en walla jeeyami koye sara kullel walla ɗum ɗon ɗumne a yaltaten so tawi a woni député ko poɗɗa wonde ne ko exemplaire kala ɗo mbawɗa wonde neɗɗo ne foti wawde andude oɗo ko député ne foti wawde yebdemo e gollal makko e jaɓɓal makko e haala makko ɗum addani wiyede honorable député honorabilité o ne alay saago ɗum waɗa jomum waɗa ɗum mérité bien vrai konngol ngol ɗon wona konngol faraysewagal ngal ummi koye anglais ji
ko joni francophone en batti wadde ɗum utilisé mais sa wiyama ha wiyama honorable député ɗo mbawɗa wonde foti wawde wonde honorable aɗa foti wawde wonde honoré mandama kokkeɗa o gona kadi honorable sa yalti assemblée nationale taw kala taɓal walla konngol ngol mbawɗa haalde neɗɗo nanggata hunko walla kala gollal ngal mbawɗa wadde neɗɗo wiyata oɗo fotani wadde ndani donc neɗɗo poɗɗo wonde j'allais dire droit e ko noon tigi ɗe balɗe jawtuɗe en jii kareeli e dukooli eɗen teska toon e suudu sardi woni assemblée nationale beele ɗum ɗon ne foti wonde toon so tawi koɗe ponno rentude ɓe mbawa yewtidde ɓe mbawa addande ɓesguuli ɗi ko ngannduɗa ine paama so tawi wonti kare e dukooli beele ɗum ɗon ine foti wonde e ko heewi mboɗo nananno président Macky Sall e président ji goɗɗo keddiɗi ɗi ɓe mbiyatno dialogue ko permanent au niveau du Sénégal. Dialogue permanent au niveau du Sénégal, c'est parce que l'Assemblée nationale ene waɗi député pouvoir député opposition eɓe ngannduɗa ɓeeɗo jeeyaka hay nokku to on dialogue ɗon fonno wawde wonde e dialogue ni ko mi nanat keɗoɗami mi heɗoma nananami mi nananma beele eɗen mbawa waylude leydi ndi e jaɓɓal leydi ndi so tawi laamu ngu addi luwaji enen fof jooɗoɗen kalden mbaɗen échangé aɗa wawi wonde contre mboɗo wawi wonde d' accord taw gonmi koye pouvoir an koye opposition ko ɗon mbawɗen wadde dialogue e ɗon mbawɗen ƴewde ko poɗɗen wawde ustude ko poɗɗen wawde ɓeydude hen mone meɗen fof taw rutto aussi e parti muɗum walla rutto e président pour namdade ɗum minen min pamodiri ɗum ɗo holko pamɗa hen et tout ça donc toon foti wonde koto ngannduɗa ɗo yimɓeɓe poti wawde yewtidde mbaɗa échangé beele ene mbawa hawrude ko yiyete ɗo henna ene wiye e assemblée nationale yiyama partout e aduna hay yimɓe ne piyodira sisuji ne mbellodira goɓɓe ne mbaɗa ɗum ɗo enen en wona en jettaki ɗon ken ɓilni ɗon en ɓilniɗo poɗɗen darade e assemblée nationale en tant que député ɗo poɗɗen ƴeftirde walla ɗo poɗɗen fiidirde walla ɗo poɗɗen weddutirde goɓɓe par ce que enen needi meɗen e neesu meɗen ɗo e Sénégal c'est un pays de dialogue so wiyama un pays de dialogue e ononne on cuɓama yon won les plus grands dialogueurs so tawi oɗon kokkani konngol ngol ɗon hayso wona farasi entre guillemets soon jottima oɗon poti wawde haaldude ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi neɗɗo nani ɗum foti wawde naftorade ɗum e sénégalais ji ne poti wawde naftorade eko mbaɗeten toon ko jiimi toon ɗeɗo balɗe ko min ɓuurma wawde haare mi liɓimo walla mi ɓorti wutte makko walla mi seeki wutte makko walla min adi fiide mo womra mboɗo sikki wona ko député assemblée nationale mo Sénégal mi haalani assemblée goɗɗo mais mo Sénégal député muɗum wona ɗum foti waɗirde hoore muɗum ndaw wona ɗum foti wasorade et surtout kadi ni o waddi kon mo ganduɗa oɗo dañi 15% à l' élection présidentielle mo ganduɗa oɗo ne jeeya e présidentiel fodɗo wawde waɗede président du Sénégal par ce que o yehino vote o dañi 15%. kanko e hoore makko dartoto mi wiya mi fiimo womde ko ni mbanmo mi waɗi mo cabakal mi saddimo mi fomnimomo donc ene hulɓini so mayete par ce que pour moi je ne peux pas reconnaître oɗon neɗɗo d' abord en tant que parlementaire et en tant que poɗɗo wawde laamade janggo Sénégal donc mboɗo sufni ɗum mboɗo yawiɓe hen mboɗo ñaaguiɓe aussi yoɓe mbad ressaisir koye mabɓe par ce que assemblée nationale ko lieu mo ganduɗa wona ɗo yimɓe poti fiidirde wona ɗo yimɓe poti ƴettotirde koto yimɓe poti wawde wostotirde miijoji eɗo poti wawde famotirde eko waɗete par ce que gotanta au nom du peuple sénégalais mais leydi men hannde ene paami ce que j'ai compris mino ko ɓurɗo wawde ƴettade o ɓurɗo mumnude dande o ɓurɗo wawde fiide goɓɓe o on ɓurata wawde heɗede on ɓurata wawde tottede konngol guila e moon onon presse guila e presse kala moɓe nani ene ƴetto kala moɓe nani ene duka kala moɓe nani ɗumin ɗo on ɓe ɓurata heɗade à chaque fois so hunde waɗi ɓe noddata ɗum ɓe namdo ɗum beele eɓe keeɓa hen koɓe cohli hen ko par ce que kamɓe ɗe mboɗo sikki ɓe cohli hen koko wiyete buse ko mais mboɗo sikki so tawi a yeehi ha woni a député à l' assemblée nationale won gueɗe aɗa foti wawde salade ko noon tigui kono a haalino nani eno député suɓirte suɓoto ɗum koye banggue woteji ko kadi ko ɓesguɗi ɗi cuɓoto ɗum ɗon eɗen jiiya hannde toon to assemblée addete ron ko ganduɗa ko jewte e nden ɗon jewte watte ko windete ko e tubankore so tawi joni mo janggani o ina foti lirde ɗum ɗon faama wawa hen addude miijo muɗum on holno lirta ɗum beele walla o jogui ko ɓe ganduɗa ne mbawimo famnude ko haalte ɗon ko walla ala walla caɗele ɗe goni ko guila e sumgoji to sumgoji ɗi kam ko wiya hen ko parti ji ɗi cuɓoto walla indépendant kadi min jahata élection e suɓotone ko sénégalais ji so tawi liste ƴettama par exemple liste départementale ƴewama ƴettaɓe toon ɓe hay goto maɓe janggude farasi e yimɓeɓe gotaniɓe c'est le peuple sénégalais qui a accepté ko peuple sénégal jaaɓi ɓe nawe toon ko peuple sénégal o suɓiɓe kamɓe e koye mabɓe so tawi ɓe jettima assemblée nationale noon
ene foti kamɓe ne darde nde poti wawde wadde par ce que député hay goto yahani école député hay école goto député ala e leydi he ko député o jogoto volonté wawde fellidde wadde ngal ɗo meccal fellita wawde janggude jangga e ɗemgal ma jangga e ɗemgal tubankore walla alay sago ƴeewa no bittirɗa ha keeɓa ha mbawa hebde niveau ɗo totteɗa ɗo par ce que député mboɗo sikki ene totte men ko professeur uji université bindi ko ɓen bindanta gouvernement ko ɓen bindanta hay député ji waɗo proposition de loi ene waɗi no loi winderte donc alay sago min komi député mi ari ko jangdam heewani mi ƴeewa foɗɓe wawde famnudemi holko winda ɗo henne mi ƴeewa foɗɓe wawde famnude e ɗum ne alay sago wona kadi no ko yaawi assemblée nationale ne jogui ɗum mais eɓe jogui ko wiyete des assistants parlementaires mais assistant parlementaire arata parlement arata assemblée ko nde vote budget que on saaha assistant ji parlementaire ɗi garata te ɓuuri wawde wallude député ɗine ko au niveau des commissions ɗum ne kadi ene waɗi ɓurɓe wawde heɗede ɓen ɓe ɓuuri wawde namdade ɓen ɓuuri wayno les membres de bureau ɓen ɓuuri jogade accès e mabɓe député simple o alay sago ko oɗo waɗata heure goto pour femme alay sago député simple mo janggani walla jangguɗo ni par ce que windete toon ko droit windete toon ko loi ji wona n'importe qui waɗa min komi technicien ne wawi taw famamuyam wawa yettade toon alay sago mi ƴeewa ɓurɗo wawde fammindemi e on banggue guilay tubankagal muɗum guilay droit muɗum guilay technique bindol ngol ɗon alay sago mi ƴeewa bawɗo famdemi ɗum ko ɗum woni rôle parlementaire rapidement première année o kam mbaɗa andi weeɓanta jomum mais duuɓi keddiɗi ɗi première année o sa ari pratiquement élection ngaji kewi wadde ko à partir des vacances uddite tan udde par ce que élection heewi wadde ko juin juillet e nden hawrata koye vacances parlementaire ko ɗon poɗɗa fuɗɗade d' abord ƴewde fuɗɗade famde ko jooɗoɗa famude ko e assemblée nationale sénégal e pléniére uji hannde o ene waɗi traduction simultanée ɗemɗe ndendiyankoje hakke ɗemɗe jeegom ene mbaɗe toon traduire a ƴettat casque maɗa so tawi nanta ko pular oɗo haalata koye jolfe ñoƴƴa pular won wonɓe to en kañum pirtantuma ɗum e ko haalete e jolfe ko mbattanɗa ɗum e pular beela aɗa wawa famde so tawi ka sara kulli haalata ko farais jiɗɗa nande ko haalate ko ñoƴƴa mbawa famde donc ɗemɗe jeegom mbaɗaɗi codifié ɗi ɗen jeegom nan assemblée nationale ɗum ne c'était depuis 2012 2013 e ballal Allah hetnala ɗum e président Macky Sall par ce que projet mo woppuno ɗon nde wonno président assemblée nationale nde 12e législature o ari avec Macky président Macky Sall ne wonde président Moustapha Niass ɓe coopération ɗum hummitini coopération avec union européenne ha coopération ɗum ɓeydi yawde ha wawi waɗande ɗum ɗon eyi e nder haalaluji ɗin ɗon ñande hen kewɗi ɗon to assemblée ɗo en jii kadi ministre de la justice o kanko ɗo ƴetti konngol nde won konngol o haali faaɗi e mbiyene sarɗiyankoɓe lundiɓe hawɗo wiɓe mi jaftata ko ɓe ganduɗa comme sen piri ɗum e pular o yiɗi wiide tan so mbabba fettima o fettirima ɗum ɓe sikki ko kamɓe pori ɗum noon wadde o jaftata ko ɓen ɗon ha wonti gulali ɓen jiiri hen koye mumen beele gardiɗo ina foti jogade ɗin konngol eyyi aɗa andine sa ferguitimo to ƴewto janɗa ɗo ƴewto perguitiɗa ɗo yimɓeɓe ganda gadiɗo o assemblée nationale ko gonga député ne jogui immunité parlementaire mboɗa andi maître Malick Sall ko mawnam mi andimo guila ala no ponmi minen jeyda minen koddi minen mbaddatno mboɗa andi ko neɗɗo nehiɗo neɗɗo ko tuggoɓe mbiyata ko qui est très très poli et très courtois so tawi o yeehi haw yettima ɗon keɗɗoɗe ko député ɗi mbimo ko wonko député ɗi kaalimo potani wiidemo noon wonko neɗɗo fotani wiide mo ganduɗa oɗo ko ministre de la république à plus forte raison encore ministre mo ganduɗa ministre de la justice ko gonga konngol ngol ɓurti so mbabba fettima fettitima ɗum ka mbabba wona konngol poɗɗo fawede e assemblée nationale wona ko foti wiyede e nder assemblée nationale mais quand même enen eɗen jogui no wiyete jogonɗenmo indulgence ganden également ɗo haali ɗum ɗone wona kanko wondemo méchant ko hollude peut être ko exemple oɗon woni koko haali en haala konngol mbabba ko mais o yiiɗi holludeɓe tan ko kamɓe député ɗi wona koɓe mbimo foof o witotode peut être konngol ngol ɗon ko noon ardi ma taw ko ɗum ni kamɓene kamɓe ɓe goni koye opposition ɓe goni koye politique mbaɗata politique kala koɓe gandi ɗum ɗon wawi ɓeydande ɓe banggue mabɓe o ɓe ƴetta on banggue ɓe mbaɗa ɗum tiré mais kala keeɗiɗo min nde keeɗimi ɗum nde dans un premier temps
waɗani mi choqué par ce que mboɗa andi ko ngol konngol firti e meɗen enen fulɓe sen mbi so mbabba fettima fettitima an muɗum poti mboɗeɗen gandi goɗɗon konngol ko firti mais quand même ko yo yimɓeɓe paam walla député ji ɗiɗon waɗoɓe politique e nder assemblée nationale yoɓe paam également o haaldani ɗum wadde ɓe texte de bamɗi par ce que kaldowo e bamɗi ça veut dire ko mbabba donc kanko o wona mbabba donc o haaldani e bamɗi donc kamɓene alay sago ɓe jaɓanamo on ɗum ɗon mais koɓe politicien uji kala konngol jaltugol en tant comme politique ɓe ƴewatno ɓe mawnira ɗum walla ɓe ƴewno ɓe bonnira ɗum ɓe mawnina ɗum et presque aussi ne heɗoto tan koko yiɗi heɗade ko kewɗon wiide les trains qui arrivent à l'heure ne nous intéresse pas laaɓe jooɗɓe jettotoɗe e temps waɗani intéressé presque waɗi ɗum intéressé koko tardinde donc ɗum ɗon fotno ko tan ittede hen ande ɗo henne fotani wonirde dani walla ko ni foti famirede wadde namdol men battinigal e on ɗon no banggue hol waji walla hol erang mbaɗata fawde e kamɓe sarɗiyankoɓe leydi ndi est ce que mboɗo jogui on maqama wawde wajade député walla haalande ɗum no foti waade mais ala on maqama mais quand même mboɗo sikki min en tant qu'ancien parlementaire mi woni no assemblée nationale duuɓi 5 mi wondi toon e koye mawɗe e gayi mawɗi ɓoyɓe e pouvoir ɓoyɓe député ɓoyɓe e pouvoir ko wayno Samba Diouldé Thiam ko wayno Iba Der Thiam Ablaye Mactar Diop en no wiyete encore Moustapha Niass en Djibo Ka en ɓen gonino gayi mawɗi ɗo e leydi he enen joguino sifa e yeru no poti wawde yaarude e nder assemblée nationale ha waɗi e 12e législature o a yiyata hono ko way noon gotol wanno pergui tan guila nden ɗum wattani hande gummi ɗon ko wajadeɓe tan yooɓe gandu koɓe kokka ko famɗani yooɓe gandu ko heeɗiɓe ko ne wayno leydi donc mo yimɓe fof keeɗi yo andu ko haalata eyyi ko noon tigui ɗum wonno dawol men gadanal to banggue hakkude men e koɗo men paɗen ko to banggue to mbiɗen caɗele ndiyam to en jii Saydou Diallo guila SDO nde woodi nde ndiyam yimɓeɓe ne jogui hen caɗele nokkuji kewɗi ne jogui hen caɗele yeehi itta watta sen o hande kono haɗani ha ɗo joni ɗen ɗon caɗele ina jogui an mo ganduɗa a woni no chef de centre SDO to Somone hande kadi gonɗo tergal e nder sen o holɗon caɗele ɗe an holto ɓuuri wonde walla holto ngakkende nde ɓuuri hedde mbiyat e jiɗ moɗiɗi pamotire gueɗel mi haaldani komi expert mi haaldani aussi wonde nelaɗo sen o walla SDE à l'époque kaldumo haqqe gandalam e expérience mo kemmi hen oɗo diwan Dakaru ko diwan cattuɗo hokkude ndiyam ko ɓooyi par ce que ndiyam Dakaru ɗam ummota ko ɗo e Dakar ummoto presque à 200 kilométres ummoto ko caggal Louga Keur Massar walla Lac de Guiers toon ndiyam jarateɗam Dakar e petite ko ɗo foof hande presque ɗo ha Mbour ko diwan mo ganduɗa ala ndiyam Mbour sa ƴeewi Mbour ɗon ha Fatick ko diwan mo ala ndiyam walla ndiyam gonɗam ɗon ɗam ɗeɗam lammi ndiyam ɗam ummorto en ko Lac de Guiers ko 200 et quelques kilomètres guila fuɗɗa subaka foof ne ɓeyde en jii Lac de Guiers 1 Lac de Guiers 2 KMS 1 KMS 2 KMS 3 ɗum ɗon ko tiwoji kokkoji Dakar e fande Dakar c'est à dire tuggi Louga Tiwawon no wiyete Mexe ngol ɗon lawol fof ɗam ɗon ndiyam ummoto ko Keur Momar Sarr walla ummo Lac de Guiers fof ko tiwoji lelnade tan ne jaaha bien vrai wadde des pompes de reprise ne wadde des surpresseurs pour wawde yettinde ga ndiyam ɗam ha yetto Tiwawon ha yetto Thiès ha yetto Dakar ene waɗi forage uji ene gasa hakkudere he ɗo ɓe gandi ɗo ene waɗi ndiyam belɗam walla ndiyam ɗam ganduɗa ɗam ɗo eɗam wawi jeytede hen ɓeyde e tiwoji he wawa yettade Dakar walla wawa wadde alimenté to hen Thiès par exemple ene waɗi forage uji mais forage uji Thiès ɗi ene mbaɗi ko wiyete calcaire woni kaaƴe boɗeje ɗe ko hen ndiyam ɗam ittete maintenant pour wadde ɗum dilué bien vrai que ne waɗi produit ji batteɗi hen haɗam wawa wonde alimentaire haɗam wasa tampinde walla haɗam wasa ñawnude produit ji batteɗi hen ɗam ndiyam ƴettete kadi watte e nder ko ummototo ko beele Thiès ne wasa heɓde ɗam ɗon ndiyam uniquement Dakar c'est un autre problème Dakar ene waɗi des forages forage uji ɗi ne mbaɗi lamɗam waɗino ɗo forage uji ko wiyete forage uji gonnoɗo ɗo en Thiaroye les batteries de Thiaroye e ɗo Thiaroye ɗin guddama par ce que ndiyam ɗam natti wonde ndiyam moƴƴam par ce que nappo woɗɗani e kala déchet baɗaɗo ni koye nappe fewtat donc ndiyam ɗam natti wawde waɗede consommé donc alay saago laamu ngu miijo holno wawi waɗirde ha ɓeyde ndiyam Dakaru e planification ne moƴƴi e hunde foof kala ko jiiɗa planification ne moƴƴi hen démographie Dakar pratiquement ne ɓeydo hitande foof walla duuɓi ɗiɗi foof ne waɗa doublé walla ne ɓeydo mi anda exactement démographie holno waɗirta multiplié mais ne ɓeydo kutkiki ne ɓeydo subaka foof en jii kuɓeje ne mahe hen en jii galleji ne ɓeyde hen en jii ko heewi ene waɗe Dakar donc alay saago Dakar
wonata ko en perpétuelle augmentation. Dakar namdi tout le temps yo ɓeydani ndiyam e laamu ngune kañum felliti kañum addude KMS 3 woni ko mbaɗaɗo mettre en service ko ɓooyani ko donc pour ustude o jogori udditede le 10 octobre 10 octobre donc mais déjà mboɗo sikko fuɗɗima wonde en fonction maintenant officiellement o jogori waɗede ɗum ɗo par ce que Dakar wawa fadde par ce que subaka fof ndiyam ne ɓeydo mankude sa yi Dakar tan no way hande o sa ƴeewi Diamniadio sa ƴeewi partout nana hoɗe nana ɓeyde kala gegguɗo gummiɗo guure mumen ko Dakar feewi hitande fof Dakar ne ɓeydo ete ndiyam ɗam ɓeydoraki noon chaque année donc alay saago ko politique laamu ngu min eno jiirumi politique laamu ngu il faut que fellita wawde ustude démographie Dakar wadde décentralisé walla déconcentration Dakar Diamniadio ɓadima pour am par ce que Diamniadio e Dakar ko gotum ndiyam garode jam Dakar ɗam ko Diamniadio fadde to ndiyam pewɗam Dakar ɗam ene wawi taw konti ene yona e oɗo saaha mais tôt ou tard koko nattata yonde te Dakar en kadi niveau ji ɗi potani wonɗo jiyata ɗo ene woni ko less ɗo woni ko tulde e yimɓe ɓene kadi ne maata kadi en hauteur ko ɓooyani ɗeɗo balɗe mi nani Wokam naaɓe ene kaala haala manquede ndiyam hakke balɗe nogas mi nani directeur des territoires et des opérations mo calmintumo au passage monsieur Djeri Ba ene haala heɓani balɗe nogas goo et deuxièmement ko yimɓeɓe e koye mumen jeehi ha puti e château d'eau he so tawi a waɗi niveau a waɗi étage ha fote e to hokkannoma ndiyam ɗo sa renaki pour heɓdema ndiyam weeɓata ma keɓade surpresseur wawa ngabbitinde ndiyam ɗam ha keeɓa an château d'eau pour ndiyam ɗam wawa jipitade hen kokkannoɗomo ndiyam o so woni lessma tan sa renaki an gonɗo dowo pour heɓdema ndiyam weeɓata ɗum fof ne jeeya e caɗele Dakar ɗo mbiɗa ɗon ɗo par ce que hay minen to legal amen to aɗi ɗum liberté 3 ne joguiɗen caɗele ndiyam taw ko jomumen ko hoɗɓe to woɗɗi mbaɗi ko machine aji kañumen pooɗata ndiyam ɗam ha dow joni an hade ma hebde ndiyam il faut ko ɓen kebbina ha para mbawa hebde so tawi ndiyam ɗam gasi walla kuppi an woni a rewi dow a heɓata ndiyam to kalɗa wonde yonti laamu ngu ina foti wadde décentralisé men déconcentralisé men anda pour ɗum ɗoji ɗum no foti wonde par ce que e nder hen namdalam ɗon wonata ko a yi hande kala ummiɗo nokkuji goɗɗi doganta ko Dakar ko tagui ɗum par ce que ligguey arata ƴewde liggueyaji men ne wawi taw ko ɗo goni est ce que yontani ɗin ɗon liggueyaji ɗi ganduɗa yimɓe ko ga doganta ɗum walla ko ga tan goni yontani laamu ngu sara ɗum e nokkuji goɗɗi ɗi jomumen mbawa hadde toon yonti walla ɓenni ɓenni diwi yontude saabu ɗum ɓennude saabu hande o ko no jiirumi min so tawi komin waɗanno ɗum ɗo gaddoto wadde constat par exemple won hôpitaux ji nan Dakar hono majji waɗat ɗumen banggueji goɗɗi ce comme président Macky Sall waɗata d'ailleurs wona waɗa hôpital niveau 2 à Wourossogui ante hôpital uji gonnoɗi Wourossogui Matam en partout omo ɗum ne ɓeydatno addude ga yimɓeɓe ene ɓeydatno addude ga yimɓe liggueyaji port aéroport o en ji waɗama ittama ɗo en nawama Dias joni won liggotonoɓe ɗo e aéroport Dakar wonen koɗi ko Thiès wonen koɗi ko Dias wonen koɗi ko Mbour donc ene mbawi finde dawa toon ɗum fof kadi e wade noon alay saago ɓeyde emploi à l'intérieur du pays liggueyaji nder leydi he ko wayno Saint-Louis en ko ganduɗa ɓen namdaki hande o waɗane fooɗanede ndiyam ha yetto ɗumen Saint-Louis déjà woni koye Dande Maayo ɓe Richard Toll en ha yettoyi ha yettoyi Fouta liggueyaji ɗi mbawa nawede toon moyen de transport ɗi ɓeyde toon ko wayno waɗe train waɗe avion ngaji comme le président est en train de faire aéroport mo Wourossogui aéroport international mo Wourossogui ñanden waɗi posé première pierre muɗum so tawi wonko waɗa toon taw ɓen ne mbawa wadde ɗum toon ittu ɗum toon gadda ɗum ga walla nawa ɗum caggal leyɗele alay sagone population o kañumne jaɓa fellita hankkadine won liggueyaji nanɗo hen ene waɗi liggueyaji ɓurɗum wonde valeureux nana Fouta nana Ziguinchor nana Tamba alay sago ɓe jaɓanaw ɗum toon école aji mawɗi ɗi également ko wayno université ji ɗi alay saago waɗe université mo Fouta waɗe université du nord waɗe université Sénégal oriental ɗum so waɗama toon ene wawi sukaɓe ummotonoɓe toon walla hay sukaɓe wonɓe ga ene mbawi waɗe toon affecté ene mbawi waɗe toon orienté ene wawi ustude concentration gonɗo ɗo hen e nder Dakar ɗum foof ene wawi wadde participé ɗum ɗon ko wayno ndema guese meɗen guese jeeri guese waalo par ce que hankkadine ndema en paami wona ilam tan wona toɓo tan mais ndiyam ne wawi ittede e nder leydi ilne ene wawi ittede e maayo ilne donc alay saago hono ɗiɗon projet ji ɓeyde toon
jaɓen ruttade e leyɗele meɗen ndemen leyɗele men so tawi en jaɓani remde leyɗele meɗen jaɓen tottude leyɗele men ɗe ndeme ɗum ne aussi ko ɗum ko population alay saago jaɓa ɗum ɗon so tawi ɗum ne waɗama alay saago aussi ne waɗe incitation à l' investissement waɗe investissement industriel leydi so waɗani industrialisé ɓamtare muɗum yawata e industrie ji ɗi mbasa wonde e Dakar nawe to watte produire to par exemple so tawi Fouta ɗeɗo balɗe eɗen nana ɗiɗo saaji fof Fouta ne waɗa excédent de pomme de terre pomme de terre batte to noon so tawi ko ɗon watte transformé sette ɗon juuɗe ɗo defe ɗon o waɗe sachet ji no waɗirte banggue goɗɗo ɗi ɗum alay ɗum foof waɗata participer koye waɗ déconcentré Dakar alay sago ne laamu ngu yaha toon alay sago ne homme d' affaire en joguiɓe jawɗele mumen ɓe kañumen pelliti waɗoy ɗum toon eyi ɓe mbaɗi men signalé no wayno ko dokkanalen e waktuji ko gasi konngol ma battinigol tan kadi mbaynoroɗa bandiraɓe mbaw konngol battinigol walla konngol cakkitigol ko wiidema Allah jarama a jarama e yettude bandiraɓe ɓen e wiideɓe aussi ne jinnomi ko yooɓe paam ko jinmi haalde ko kala hen ɗoɓe gandi timmani yooɓe timmitir ɗum hakkillaji mabɓe haqqillam o min ene wawi tawne ngakki ene wawi heɗotoɓe ɓe ɓuuri mi andude ko fewte ndiyam heɗotoɓe ɓe ɓuuri mi andude ko fewte assemblée nationale mboɗo ñaguiɓe yooɓe jokkitir ɗum hakkillaji mabɓe e yettude Allah e yettude aussi ne joom galle en ɓe ardiɓe galle ɓe hono sehlam Abou Samba Diop e mo ganduɗa on ko c'est presque fecceram Daouda Dia ko sehlam ko ɓi nenam ko tout am wona ɗum ne addimi ɗo en o tinani ni mboɗɗo en mais quand même mboɗo ñaagui Allah nde ɗum ɗon ɓeydoto sarete e diwan he ha wawa yettoyade Fouta taw wona en ligne taw sa wonata ko télévision taw ko en clair comme mbawa yiide ɗum mboɗo ñaganima ɗum Allah mboɗo ñaguini ɗum aussi rendo ngo assalamu aleykum rahmatullah eyi no wayno gasi ha laaɓi émission men kesam hesamagu e koɗo men mbe sikki on paami ko haala ɗo ko eko yewta ɗo ko nde tawno ko kumpiride ɗum ko haali hen ko ne labti ine famni so tawi koto batte namdude ko fewani hen foof wona kanko kalɗo ko mata kono namdorimo ni woni no fewani en mbi tan haja assalamu aleykum ha saaha goɗɗo e émission men kesso inchallah e dawal men kesal on jarama